en puɗɗorima inde Gueno joom yurmede huɓtidinde windere tawi kadi ko joom yurmede hewnde hernde julɓe to laakara yo nannu en hen. En jetti jomiraɗo joom mbaɗe bawɗe mbaɗowo ko wela waɗa laato dokkude en fartange hawrude hande e artude ɗo e yewtere meɗen ɓennore ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yereyaɓe tawi kadi ko yewtere men wiyetede gaska jamma nde mbaɗeten kala dewo. tawi koye deftere bani meɗen musidɗo meɗen mawni men Yaya Sarr gorko mo bagay combe lombe wudda jura ana ƴogoɓe toon woni Agnam Thioday. tawi ha joni ko ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yereyaɓe ene to karallagal to Aissata Diallo debbo Gendi ene wonde Aminata Siré Basum Basimel Bandu Boolo mo Sena Palel e Agnam Yereyaɓe. ene huufi haalirde nde musidɗo moɗon Lamtoro Sal Abdoul Toksil gorko mo ndulumaji Dembe jeejengo Saare Hamme e Nammadi Juuguele Falo Salli towde tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe wawnire jollugel buuli mbula joli yari ƴeengi yarani ƴeengi ƴengde ngormali. hande noon ko dewo ene ñalli jeeɗiɗi lewru Mboyi woni tataɓuru hitande 2021. en garti e nde ɗo yewtere tawi en timminino deftere meɗen gaska jamma. hande noon bismiɗen ko musidɗo meɗen binduɗo deftere gaska jamma kanko musidɗo men Abdoullahi Sarr walla mbiyen mo Yaya Sarr mo Agnam Thioday. hande ko kanko woni koɗo haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yereyaɓe. ɗum noon Seydi Sarr jaam hirema bismilla ma e haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam Yereyaɓe Fouta ne hettima. bisimillahi rahmani rahim ko ardi ko fof bandiraɓe heɗotoɓe haalirde Agnam Yereyaɓe mi salmini on mi juuri mon mi ñaagi mon duwaw yo Allah waɗan en moƴƴere waɗan moƴƴere kala ko takki en e ko taari en. ko noon calminima ceerno moƴƴo Abdoul Sall salminima no feewi Lamtoro mi rewno calminaldi tan e mawni meɗen ceerno meɗen Ibrahima Kane karante leñol yo yettinen en calminaldi kala to keɗotoɗo haalirde woni e nder dunde Baba Adama he mi salmini on mi juurima on. so tawi wonno dande way han noon ma ɗaccon hakke surtout ko en mabɓaɓe noon mi won bisimilla moɗon. mi weltima kadi e hawrude e yewtere nde ena vraiment so haalde gonga mboɗo welti no feewi ko ceerno Abdoul waɗa ɗo ko hunde wonde fayida sibu hayɓe dañano yiide deftere nde walla janngude ɗum wa ceerno Abdoul holli ɗumen deftere nde tagui ɗumen kadi minen hunjude deftere nde ɗum noon mbimo mbanima. ko noon tigui jarama Seydi Sarr. inde nde kam ko Abdoullahi Sarr e lollirɗo Yaya Sarr. wuro meɗen go ko Agnam Thioday lamdal men gadigal beele ko Agnam Thioday jibinaɗa beele ko toon gonɗa hande oɗo saaha e hol hitande ceerno Abdoullahi jibina walla ceerno Yaya jibina. en calmini noon dendagal bandiraɓe taweteɓe to Agnameji kanƴi fo e kuuɓal tengti noon toon to bagay combe lombe e Agnam Thioday. en calmini toon mawni meɗen jinda Yero Kalidou joni jinda Déme ko noonne kadi banimen debbo Aissata Colli en calminiɓe ha toon to baga e combe lombe. wadde en calmini dendagal Thioday e mbadi kuɓtidinde ɗum noon lamdal yeeso ma Seydi Sarr. ceerno Abdoul no mbiɗa ni no wayno haali jeyami ko Agnam Thioday
lowden mbiɗum baga ko ɗum woni inde adinode lollude ko jiimi aduna noon koɗo henna e wuro Dakaru e ujunere 1965 lewru muɗum jeeɗiɓuru en dañi 30 ko nden ngolmi ɗo noon hankkadi ha puɗɗimi mawnude seeɗa mi duuɓi 6 ko nden jahami Fuuta gila nden noon mboɗmi gomi tan ko hakkude Fuuta e Dakaru kono ñalawma hannde o kam ɗo kalden ɗo mboɗemi ɗo hen nayi e wuro Dakaru kono mi wona bayrowo Fuuta sippo gallam nan toon gallam nan ɗo. tigi jarama Seydi Sarr en gandi ceerno Abdoullahi Sarr jibinako Dakaru kono ko yaha ngara hande oɗo saha waɗata hakkude Fuuta e Dakaru to banggue jangde beele ceerno Yaya jangi tan ko Pular walla jangi ɗemde goɗɗe ha yetti woni nokku? ceerno Abdoul haɗa martude namdal he ko noon calmi haaliɗo hen banjaɓe rewɓe moƴƴuɓe woni Aissata Colly Tall e bandam debbo Jinnatem mi salminiɓe to mbawi wonde wondirde foof eyyi Yaya Sarr kañum en wayno hollano ko école holla ko jangde alqur'ana ko alluwal qur'ana gonnomi nde janggumi hen noon ha jeemi goɗɗoymi hen seeɗa Allah waɗi mi renani qur'an mi wona denno qur'an noon kono kam mi jettinino alluwalam nani mi sariya seeɗa ko noon jimi bindi ɗiɗo gummortoɗi jungo nano banggue nano koye nder Pular caggal noon nde janggumi Pular ha kuƴumi e humpitade gandal waɗino saaha mi windinoma e institut islamique tawi ne waɗa arab kadi ne waɗa français ɗum noon mi yurnima français kono kam mi wona goɗɗoyde hen ɗum noon français o ko Pular tagi kam yaade ha janggumi ɗemgal tubankore ngal ɗum noon ko Pular ɗan woni ko parnoriren. tigi jarama Seydi Sarr en calminiɓe tigi en calmini dendagal coɗaynaɓe kuuɓal calmini toon Yero Hagga en calmini kadi foof tan mo limti foof ne wawi juuma wadde en calmini coɗaynaɓe kuuɓal ko wona ɗum ko bindi dewɗa ko alqur'ana ha keɓɗa woni nokku patuɗa sariya caggal ɗum nderɗuɗa e bindi gimmortoɗi nano faye ñaamo beele caggal naddema e ɗeɗon jangde yurnade ɗemde goɗɗe ɗe ko wayno Farais en Arbere en beele rokkima fartange dañde hen golle wawde gollorade ɗum walla ala? eyyi to banggue wawde gollorade ɗum kam e oɗo hen saaha hande mo gonɗen koye to liggotomi ɗo ko ɗemgal tubankore ngal liggortomi ɗum noon taari Pular o so yettata ganda hen sino saga gon ko Pular o ɓuurmi wawde e hunɗude e rerlude mi liggoro Pular o kono taari ha joni leyɗele meɗen liggoraki ɗemɗe meɗen to liggotomi ɗo to ñallam mi liggade ɗo liggortomi koye ɗemgal tubankore eyyi kono mi wona noon jettiɗi hen woni fannu kono liggey mo mbaɗanmo kam mboɗo jogui ɗammaw tan o wala o ngakkami to banggue no liggortomi ɗum ni e to hattanam tolniɗo. jarama Seydi Sarr en paami bindol so gimmortogol ñaama faye nanogol so gimmortogol nano faye ñamugol kala ngol mbawɗa janngude tade ke ko bindol ene webtinanma keddigol ngol tengti noon so tawi jannguɗa ko bindol maɗa ngol ɗemgal maɗa ngal jannguɗa ha keɓɗa woni nokku hankadi ne ma walle e ɗemɗe kewɗe saabu en jii sukaɓe hewɓe meeɗa nadde école aji Farais kono hande haajuji mumen ne kumti no feewi to banggue ɗemɗe keddiɗe ɗe joni joni on duttotoɗen koto banggue Pular
holto ceerno Yaya jangi pular, holto fuɗɗi jangude pular, hol hitande e holton, beele ko Fouta beele ko Dakar. ɗum noon Fouta ne hettima Seydi Sarr. eyo ceerno Abdoul ngal ɗo namdal ɗo ene weeli kam no feewi e tawno min jangde pular mi naata hen taw mi heɓanaki ɗum so haalde gonga ande naata e hunde aɗa yiɗi hunde keɓanoɗa ɗum aɗa woni hen aɗa heɓa ha naata kono min jangde pular mi naata hen taw mi heɓanaki ɗum min ko miñam ɓewɗo e mom no wiye Dandu hewɓe ne gandimo coya Agnam naaɓe hewɓe ne gandimo ko kanko janganno pular sikku ko hedde ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom nden ni so ari mboɗo somo haala hankkadi affaire lomto inde en omo haala lomto inde gollowo dabɓo juɗɗo min gonnannomi koye sengnorde mo mbo toñam yomo yan gonɗa koye halnide yimɓe waɗi ñalawma goto noon gartumi toon Fouta to woodi gadduɗo kaye muɗum wiyimi jangguin ɗum eyyi taari mboɗo wondanno e janggoɓe français mboɗo andi kam alkule français ɗe hallaji alphabet o fof mboɗo andi ɗum joni noon mboɗo jangguino on ɗon noon ha garmi e alkulal jeu saɗa winde Dialo Jiire mbimomi si o wi kam ala ceerno amen woni bamum jinda monam Demba mi salminimo yo moƴƴaral woni makko to woni foof o wi ceerno amen de wino zi ala e pular wima ha ɗon noon gandu mi ƴoyre mere janggata lettere alwon noon dawmi guesa noon taw mi ɗon miñamo Dandu wiman kam noon saɗa winde Dialo no windirte o hollimi ɗon noon ñande hen kanko hollimi alkuɗe kettade ɗe o holli kam alkulal ƴeew no windirte saɗa winde ƴiyal saɗa winde ngolde alkulal ngo saɗa winde ɓarade alkulal ɓo o holli kam ɗum tan o windi ni e leydi waalo ko wonmi noon conmi kaye min nane pig kankadi mboɗo huño tan mboɗo winde somi windi tan mi wiyama ko ɗum ko woni Allah waɗi noon kono gadimi yaade kam mboɗo janggoye duɗal tan ceernam gadiɗo ko Moussa Ba nono Moussa Ba to fof mi salminimo mi juurimamo kanko adi kam jangguini ɗum ɗon balɗe seeɗa ɓatan kadi ɓatumi Dakar voilà ko noon kam natirmi e jangde pular tigi ɗum noon en calmini miñiraɗo Dandu e kadi o jarama nde o wurtuma hen e hawo janguinma o holluma ɗum kadi taw ko waalo parce kala ko neɗɗo yiɗi so rewi tan wawat ɗum nde tawno e ɗemgal espagnol ngal e ɗemgal pular ngal eɗe cawnodiri to banggue ngal ɗeeki ɗemgal espagnol ngal nde alɗi eɓe jogui hen konnguɗi ɗi mbiyeten pulareje ɗi eɓe mbiya hen kala dewɗo hunde tawi tan a rewi hunde nde a woppani ma yettoyo ɗum hunde nde el que sigue lo consigue kala dewɗo hunde nde ma heɓtoyo ɗum wadde an en paami tigui rigui ɗo wonko holli en no fewi e janggude ɗum no jangguirɗa ɗum ni jokken en beltima wadde nden nde coɗɗa kaye maɗa coɗɗa bic maɗa puɗɗiɗa janggude caggal ɗum paaɗa Dakar beele ne jaaɗa Dakar nde a jokku toon e duɗe holno jangguirɗa holto tolnoma yetti beele a heeɓi hen seedanteje walla ala min de Allah waɗi gummimi toon duɗal ceerno Moussa Ba ɗon to Coɗay garmi Dakar ga Allah waɗi mawnam ene wiye Yero Sarr Yero Sor yurmomo yaafomo baba men jiiɗi yumma e baba ɗon to Medina ɗo rue 13 o woni ɗon mo jangguinami min e woni Coɗay naaɓe o jangguini min ko juuti ha ɓooyi noon o watti kam e jungo ceerno Hamidou Korel Ndiaye kañum woni ko imam toon to juma gonɗo Poyon to nden mummoto Medina mi yaha koyɗe ha Poyon mi yaha mi janggoya toon pular min hankkande puɗɗimi naade pular tan min mbiyami horam ko kala komi naami ko ɓurtuɗo so misi mi naati hunde tan mboɗo fakiti mi dartaki ha ɗo to gonmi gila nden mi wona neɗɗo dartiɗo so haalde gonga kala ko dillanno e pular tugden e nanimi hen nde 87 faade joni ene
saɗi hen komi tawaka mi saɗi caggal andi pular kam so tawi a yi bindi tan aɗa fuɗɗima hiisade hen wayno ganduɗa hen hankkadi a fuɗɗima sa antaka aɗa septundirde ceerno maɗa tawno saɗi o saɗi surtout ha tengti noon so tawi aɗa yiɗi ɗum to banggue jangde hankkadi min nene puɗɗimi min nene jangguinde kala ɓaɗiɗomi ha Allah waɗi noon janoyimi e direction alphabétisation to emi toon mawnam sihilam wiya Samba Hawli Seck ganduɗa kañum waɗanno ni kabaruji hokkanno kabaruji e ɗemgal pular toon e télévision RTS kañum hibli kam kañum jangguinimi holno jangguinirte ko kañum jangguinimi holno ɗemgal ngal lelori min ko Samba Hawli Seck tigi tigi ene jeeya e sernaɓe am ɓurɓemi fawɗumi e lawol ceerno Abdoul. ko noon tigi ceerno Yaya cankiɗo en mbimo yo jomiraɗo moƴƴe makko toon kanko e maaɓe julɓe e Samba Hawli Seck tigi eɗen nana baba maɗen e yimamo ko noon wadde ha joni ceerno Yaya ne jokki janggude ene jokki jangguinde haɗo woni ɗo ɗum noon yo gueno won ballo beele ɗo joni ɗo gonɗa ɗo duɗal ne woodi tan ɗo jangete tan duɗal ñimgal ɗo jangete aɗa jangguina hen walla aɗa janga hen. Eyo ceerno Abdoul ko adi mi arta hen mi arta to banggue seedanteji pular aɗa andi pular yimɓe jengi ko juuti ene wayno ala no seedanteji ni mataw ko seedanteji tan ganduɗa ko ene pelle tan jangga e fedde hebluma waɗanma seedante kono ko adi tan fedde taw ko catal jokkigal e laamu adi wadde seedanteje mboɗo sikki ko yimɓe adiɓe totte ɗum ɓe jeeyami woni ko Mamadou Samba Diop Murtuɗo nde Allah waɗi arti rewi Medina Gounass o ari o ñaagui to direction alphabétisation ɗo o hokka ɗon heblo garnoɗo direction alphabétisation no saaha wiyete ko Guellay Ndiaye Guellay hokkimo o addi yimɓe caral yembol woni Demba Ndiaye dillanen e Jalaluddin ceerno Jalaluddin Ba e moƴƴeralo makko to woni foof ɓen ɗon o addi men to direction alphabétisation ɗo hebla ɗon nde ɓe gari nde noon min ko ɗon ɓe tawimi mboɗo wonde Samba Hawli Seck minin jantumi e heblo he ɗum ni addi gandodire Murtuɗo nde min jangi min gasni Yordore Diallo kañum e Murtuɗo kamɓe jeehi arrêt ɓe tiroyi seedanteje ɗe ɓe mbaɗi ɗum imprimé ɓe gaddi directeur o signini min koye adiɓe tottede seedante e pular taw ko catal laamu ko hen jeeyami eyo beele noon duɗal ñimgal no woodi oɗo saaha joni jangde pular ko fawgi illa tan mi itnomo janginde nder ɗeɗo dente groupe aji WhatsApp ɗi kadi hay ɗum kadi weeɓani no feewi yidde nden no yimɓe jiɗɗiri jangde ni joni weeɓani jangguinde dal weeɓani oɗo saaha mi wonino e projet ji kewɗi mi darni projet ji kewɗi mi jangguini ko juuti kono oɗo saaha kam ɗo to gonɗen ala fof to jimi duɗal tan ñimgal ene janga hono no jangguirtuno nden ni ɗum waɗi oɗo saaha hande ko wiidema tan ala ɗum ɗon ngal ɗon duɗal hande wodani ɗo ala fof jimi ɗum tugude non caari ha ɗo to Keur Massar kulmi ɗo ala fof jimi duɗal ñimgal tan ne jangɗo pular. jarama ceerno Abdoullahi Sarr en mbi yurmede gueno yo wone Mamadou Samba Diop Murtuɗo kam e Yerdore Diallo heddiɓe ɓe kadi yo gurdam juut wonda e cellal en calmini ceerno meɗen ceerno Jalaluddin Ba eɗen gandi hande kanko mo waɗa hen golle paydinde no fewi no fewi no fewi no fewi to banggue ɗemgal ngal en mbimo kadi yo duuso ɓooyi eɗen beltanimo kala e saaha so tawino en dañino galleji diine ɗi foof ene mbayno galle woni wayni noɓe battirta ɗeɗo defte pular waaɓe hen no amen ni foof ɓe jeyata binde gimmortoɗe ñamoɗi beela daña hen ko jangi so tawi ko gonga ko hunde wande fayida en duwanimamo kanko e dendagal jambireɓe hono makko nde gueno junnata balɗe ɗe moƴƴina battande ɗe so en garti ha joni koto banggue jangde nde gonɗen caggal nde keɓɗa ngal ɗon seedantagal caggal aɗa yiiɗi jangguinde kono yimɓeɓe mataw jangguinde hande weeɓani
eɗen keñña ɗon tan enen nde tawno hannde oɗo sahaa eɗen jogii dudal pulaar ngal ngannduɗaa ko dudal pulaar Murtud Diop woni koye WhatsApp jaarawal hannde duuɓi 4 ngakkude seeɗa nde ngannduɗaa taw miijo ngo immino koye mawni men Ibrahima Oumar Kane kadi leñol en calminimo no feewi haa jooni dudal ngal ene jannga no haanirta ni haa ngal dañii kayitaaji keɓtinaaɗi to baŋnge leydi Farayse kanngal dudal pulaar Murtud Diop tawi kadi ngannduɗaa hoore maaɗa koye WhatsApp ngal woni ngal janngini ngal waɗi tolnooji 4 tolno 1 tolno 2 tolno 3 tolno fof kadi ene waɗi ngannduɗaa hoore maaɗa berorɗe muɗum ene waɗi kadi heblo e karallaagal haa e hiisa e janngin e geɗe bayɗe hono noon wadde en jetti ɓeeɗon jaamreeɓe ɓe ngannduɗaa gollooɓe ɗeɗon golle e dudal pulaar Murtud Diop jokken ceerno Yaya jooni so tawi en ngarti paaɗen jooni koye to baŋnge deftere kadi meɗen yettade deftere meɗen gaska jamma beele won defte ɗe binduɗa goɗɗe ko wona ndeɗo deftere gaska jamma hade meɗen fokkidde ma en gar joni joni noon e gaska jamma eyi to bange defte kam deftere yaltude ko gaska jamma tan woni deftere ganduɗa binduɗen no yalti en bindino noon deftere nde ganduɗa hen wonko ngakki mum tan woni ko defte ɗiɗi ni hen deftere wotere ko miijo meɗen enen ɓurni ɗum woni deftere nde mbiɗen ɗum ko ɓuuɓe beeteɓe so nde yaltoyi so Allah jaaɓi men mbawa famdoro tagi mbiɗen ɗum ɓuuɓe beeteɓe en binde ga ko gaska jamma ndeɗo noon ko ɓuuɓe beeteɓe fof noon ko aduna deftere heddinde noon ko deftere musidɗo biyeteɗo Boubacar Boris Diop winduno deftere wiye wolof ne wiye Doomi Golo en puɗɗinomo firde ɗum e pular nden nene ko heddi hen ko en soir wiya jofde wala ko ɗeɗo defte ɗiɗi kam woni ganduɗa hen enen liggo hen ɓooyi noon so haalde gonga deftere ɓuuɓe beeteɓe ɓooyi en darti juuɗe meɗen tan deftere kañum wona fini tan a waɗi ko jipport tan Allah jippinta ɗum mata naara so ɓoyi ka daroto ɗum noon ko ɗen def ɗiɗdal gonɗe ganduɗa hen gonɗe lawol so ara o arde ɗum noon mi sikki a faami no jiɗmi ko jemmi wiide ko waɗa ko deftere wote en jaltinɗen woni gaska jamma eyyi jarama Seydi Sar en paami tigui rigui ko ndeɗon wotere woni nde jaltinɗen joni koye mayre paaɗen deftere gaska jamma koye muɗum tigui paaɗen holnde jaltinɗa deftere gaska jamma holnde puɗɗiɗa windude nde hande yalti kayre deftere gaska jamma nde eyyi gaska jamma noon windugol mayre yaltugol mayre ɗisi wadde daawal puɗɗen windude nde ko hirande 1998 woni 1998 en goni e mayre duuɓi ɗiɗi ɗen bindade sibde yaltoyi ko 2000 nde gayɗen windude nde ko 2000 en bindat tan saha ko binɗen ko ronka deeje hakkillaji meɗen ceeken ɗum beddoɗen bindin goɗɗum saha kadi miijo ngode ha ɓoya seeɗa daro ɗum noon nde ko nde fuɗɗa e ñande nde gasata nde woni duuɓi ɗiɗi ko 98 ha 2000 nden mi windinde noon nde gasi nde joofi 2000 ɗum komi dañde noon galle muulowo defte mi fuggi e hongi e dammuɗi kewɗe ha Allah waɗi janoyimi e édition nanodiral woni église mo eɓe jogui toon ko ganduɗa hen édition ko wiyete église évangélie luthérienne eɓe jogui toon eɓɓore ganduɗa hen wallore ɗemɗe guendiji janoyimi toon kamɓe garme mabɓe ko 2002 ɗum noon deftere nde windama duuɓi ɗiɗi nde 2000 garme mabɓe 2002 garme mabɓe nde windama duuɓi ɗiɗi nde jooɗi duuɓi ɗiɗi nde dañani wiya muulowo nden mare mabɓe 2002 ɓe jaaɓi mulde deftere nde kadi woni mabɓe duuɓi ɗiɗi yaltoyi 2004 hayno wayi juutde ɗum noon nde fuɗɗa windede ko 2098 to nde rewi hande muula hande yaltoyi ko 2004 ko ni ɗum sifori
jarama en paami ɗon kadi joni an gaska jamma holno arde maɗa beele ko an tan jooɗi miiji ɗum walla wonto nannoɗa ngol ɗo tindol walla wonto guittuɗa ɗum e ɗemɗe goɗɗe walla ko miijo ma tan an Yaya Sarr o ha jaltinɗa gaska jamma? ceerno Seydou Sall aɗa andi gaska jamma so haalde gonga ala fof to memi miije nande wona tindol wona darol ko ɓuuli tan e hakkillam miiji ngo no ardam ni ko ɓuuli tan e hakkillam neɗɗo ene wawi yidde hunde ko jiɗɗa ko keppana ɗum arde yo ar taw so ari an a naftortako ko ɗon woni fuɗɗode miijo adiyu ngo. hankkadi noon jinmi ɗum noon e yaññude nannumi hen noon gueɗe kewɗe kono ɗum kam woni mi toɓɓere addinde hen duñimi e winde deftere nde ko nden ɗo toɓɓere neɗɗo ko aɗa yiɗi hunde keñanɗa ya dañ ɗum kono kala dañɗa ɗum tawa naftortako ɗum ko ɗon miijo ngo arde mum wona darol nanogol walla tindol mengol nanede ko ni tan miijo ngo ardi ha binduɗen deftere nde ɗum waɗi wona noon ko weeɓi no feewi sibbu en nanni hen gueɗe kewɗe alay saago pour mbawa wadde feere ha ko nanta ko fof wawa semodirde ɗum alay saago yaade woni karallagal ɗum daw so yalti tan taw ene yuɓɓa ko noon sifori dal. est ce que windude deftere nde wona hunde sattude manda jafoɗo wona hunde wemde ngam wawde ɓulnade ɗum ɗo e hakkille muɗum no mbiruɗa nalla ni ha nalla dañi ɓiyum ha dañi ganduɗa hoorema sikkaka ha dañi jabel ha dañi ha kadi mbiɗa aduna ko gaska jamma te aduna ne wawno wiyede aduna ko gorko mawɗo aduna ko jamma nibbo e gueɗe bayɗon hon noon kono an cuɓiɗa mbiɗa titone nde ko aduna ko gaska jamma. holko waɗi mbiɗa aduna ko gaska jamma? gaska kay kam ne hawni seeɗa saka ko jamma kam. eyo ceerno Sall dendi to hoore haala deftere to en mbi toon neɗɗo ene humpa hoore mum ene humpana janngo mum kono jaɓani jebbilade e kanon kumpa ndeɗo jaɓani jebbila e neɗɗo nandi anda haydara e janngo mum anda haydara ko jogori arde muɗum kono jebbilahi e kumpa ka jaɓani tan joɗade wiya kañum andata hen haydara ɗum woni neɗɗo ñande fof yiɗata ko andude holko woni holko jogori arde janngo holko jogori dañde janngo neɗɗo ñande fof ɗum woni haaju muɗum. mbimi noon aduna way kono gaska ni kono kadi ko kaka jamma ka aɗa andi gaska ñalawma aɗa wawi yurnade woto ko jiiɗa woto ka yiyani kono ka jamma ka hay sa yurnima a yiyata ɗum noon ngam mbawa yiide holno mbatta alay saago daña ko jomnoriɗa daña fitirla ko ganduɗa hen kaɗa wawa dardude ha mbawa yiide holko woni toon kono hay ɗum kadi en mbi an foof hay sa dañi ko jomnoriɗa a wawa yiide foof woda tan mata a memboto tan ha wooda hen ko kawruɗa fof ganduɗa ko ɗum woni gueɗuma jenɗin wiide ko aduna ko hakkille yarete manam aduna niɓɓiɗi ko gaska niɓɓiɗi kadi kono yaynorte tan ko hakkille kono kala ko jiɗɗa waɗirde doole walla ko alay saago to ma wona sa rentaki hayso woni ne wonirta no jiɗirɗa ni sibo a yiɗi no andude kono a andata ana wawa andude koko arata janggo eyyi ɗum noon kanno gaska ko hakkille tan ko yomnorte woni aduna ko kalɗen ko fof ko aduna jiɗɗon ɗon wiide aduna ko gaska jamma ko gaska kadi ɓuri ko luggidde e nder gasɗe ɗum noon mi anda sen paami giɗen wiide o wala aduna dal ene niɓɓiɗi eyyi sa janggi gaska jamma kadi ha joofi addata ko fof niɓɓiɗi eyyi wona deftere ganduɗa a fuɗɗima janggo tan a andi holto joofata ko ma jangga ha gasa tan mbawa andude gueɗel hen fof ndekete ɗo fonno ɗo ummi ko ɗo fayi tigi aduna koy ko gaska jamma te ko gaska luggitka mammel ɓooyi haalde ngol ɗo konngol gila noon
to Demba Ñalel ha yetti to yettiɗo ha to Demba Maye nguɗo cuumu ha gandanɗa hoore maɗa nalla tokosel majji ha nalla mawɗo yeehi ha nalla mawɗo wara fof wadde ene sifano en aduna ko gaska jamma te kadi ko gaska luggitka taw kadi ko jamma nibbo ko ɗum waɗi enen en mbino hen aduna mi woyi o aduna mo keddotoɗo wodani mo garden tampude foftere weɓani kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani goto fof kono fiya umata lurani e o aduna sa miijima tan mbiya ɓoyde jarani aduna kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani lawol ko gotol poccigol rewde weɓani ɗo kaɗaɗi kewi giɗaɗi famdani yimɓe elle liɗɗi mbawgu moɗo hokkidde wodani ha to yimre nde jofoyanma wadde aduna ko haalete e mum ne wayno leydi tigi joni noon ha joni duttotoɗen koye deftere he caggal nde deftere nde jooɗi ko foti noon ko fof muulaka nde muulande e jaltugol mayre beela dañi hen tan walluɓema ha deftere nde yalti taw kadi yalti hen ko ene yoni taw ene wawa yeeyede caggal ɗum nde yalti nde mbarde nde naati jeere nde mbarde yeeyama mbarde werlaka tan nder wakande tan domini goño hen seeɗa seeɗa moƴude moƴƴo hen banggue eyi to banggue deftere nde aɗen mbi ko édition nanodiral muuli deftere nde ko adi édition nanodiral en dañini ni yimɓe wawɓe yaltinde ɗum wallude ne jawɗele men jaltinde deftere nde kono enen jiiɗano yaltinde deftere nde tawi wona e galle mo laamu heɓtini kadi ne jogo kayitaji wawde yaltinde deftere siko ɗen jiɗi deftere nde deftere nde ganduɗa henna to defte dewata ɗo deftere nde rewa ɗon ɗum waɗi jiiɗano nde yalta tan tawa ko enen mbaɗi jawdi men jaltinen walla neɗɗo han jarliɗo waɗi hen jawdi muɗum ɗum noon ko édition mo ganduɗa henna ko laamu ne heɓtini ɗum ene rewi to édition ngaji fof ndewata ɗo nde yaltinde noon aɗa andi édition kam so toon on cifodiri ko wiyete contrat ko kañumen jogoto ko faati e jeygu deftere nde deftere nde yaltinde ɓe ndewni ɗum to defte jaltoje fof foti yaltude ɗo si ñande nde yaltata nde ko wiyete lancement ko manam lollinde deftere nde ñande hen ɓe mbaɗi ɗum no poti wadde ni télévision sénégal ari e on ɗon saaha joguinoɗo jagorgal sénégal ko joguinogal ko faati e ɗemɗe gendiji ko jagani sen o arani kono ni lino directeur kabir makko ne wiye ngaari elli ko ngaari fayi manda ko ngaari sen ko ngaari kam on ɗon ari e inde makko nde deftere nde waɗa lancement ha paari yaltinama e journal télévision sénégal min horam kadi mi waɗama invité yewtere no e kirkol kabaruji pular toon to RTS Moutar Bey deftere nde nde lollinama ko kamɓe jumno jeegu deftere nde hande deftere nde gasi deftere nde mulgo ngo ko ujunere deftere muulono e wayno oɗo saaha hande ko filtata tan min hedduno e jungam kono deftere nde gasiri banggue jeeguji heddi noon ko beele sodɓeɓe fof janggi ɗo woni caɗele ɗe si min heewi neɗɗo ara sooda deftere nde walla bo mi yen jogui deftere mi ettino joguinomo deftere nde kono somi yewtide mum seeɗa tan mi andat janggade deftere nde ɗum ɗon noon ko gantu hewɓe ne coodiri deftere tan saabu kiram jii deftere jeeya tan cooda saabu yidde wallude kono taw janggata kono ɗum min jikkumi wona wallude ko jangga sa janggi deftere ko nden pamata ɗum ko nden ñiglanma kono kam deftere nde kam nde ala hande hay nokku to nde woodi ko tilmi koto to nde yeyete mbo sikkata nde gasi hande laaɓi édition kam gasni ha laaɓi min horam ala foti jaami to nde yeyete so wona joguinoɗe hen e oɗo saaha noon ende woni e lawol multede kono so taw yettade jarama Seydi Sarr e waɗi fayida hay sinno woni yimɓeɓe coodi janggani kam no wayi fof kam ko mulano ko gasi ujunere deftere famdani ko mawɗum kono ɗum fof e waade noon deftere so windama mbiɗa sikki so tawi sodama janggaka way kono ƴettude miijo muɗum tan haɓɓa ɗum e nder sasayel tan nanna e nder wakande udda wakande ndeni ngoɗon miijo wona miijo ganduɗa hoorema nafowo e moƴƴi ko so tawi deftere windama jangge soode kadi jangge enen sa yi eɗen gurta e defte he eɗen jiiɗi tarde defte ɗe ko beele yimɓeɓe kuccita e defte he
kuccita e ƴeewde miijoji coomiɗe e nder defte ɗe mbawa ganduɗa hoore maɗa naftorade naftarendo ngo sabu defte ɗe ko miijoji moƴƴi goni hen ko dentinoji aduna goni hen e perguite muɗum e gueɗe bayɗe hono noon wadde so tawi deftere muulama foti ko soodede so soodama foti ko jangede beele waɗa gartam tigi min keɓirmi deftere nde ko leydi Belgique toon nelnomi sodde defte won musidɓe jeeyata toon defte ɓe kalnimi defte ɗo ɓe jogui mi andanode ni min so Allah mi andano ni hay binduɗode koɓe limtanam tan mbo deftere ɗon wiye gaska jamma deftere ɗon wiye naggam mbimi yoɓe mbaɗanam hen ɗeɗon defte ɓe neldimi ɗo fodde defte 7 walla 8 to banggue Belgique ɗe gimmori noon min ko toon keɓirmi deftere nde ko noon wadde yewtere nde fuɗɗima judde seeɗa jamma ka fuɗɗima woɗɗoyde te janggo ko ƴewoygol coggitide ko ndiwgu nayyi wadde mataw ɓoyata guddi tan ɓoggol ngol tan hay sinno hojomaji seeɗa tan e on saaha mbaynodiren hañere wonde ko wona ɗum ko kadi mi weltanimama no fewi no fewi no fewi to banggue noddedema notiɗa nde kadi en beltima musidɗo mo ganduɗa badɗo jokkodiral hakkude meɗen caggal nde o neldimi tonggode maɗa heɗade mo jewteɗe omo anduma min kam so Allah mi andanomo ko deftere nde tan gandu noon kono noon aduna o wonno ko yulyultodiri wondade neɗɗo tawi a anda omo andi ganduɗomo no fewi walla an aɗa andi mo andi tan e gueɗe bayɗe hono noon ha wayno leydi ene hande rendo he ɗum waɗi noon musidɗo o omo heeɗo yewtere nde o neldi en natal maɗa o neldori en tonggore maɗa beele mbawden jokkodirde wadde en jettimo en jarimo en jetti kadi heeɗiyankoɓe haalirde añam no fewi no fewi ɗum noon mataw en gudditat ɓoggol ngol tan caggal nde jaabiɗa guddi hen ɓoggol ngol tan hayso hojomaji seeɗa mbaynodiren yo seydi Sall ko noon tigui ɗen jetta musidɗo meɗen Alhaji Sow min gonduno ko Ndar ko neɗɗo jiɗɗo pular neɗɗo mo ganduɗa hen pular na jaran ɗum fof ɗum noon ko kanko woni sababu gandal hakkude meɗen te gandudal ngal gonɗa hen hay nifso goto ala hen mboɗo welti hen no fewi te ko mbatta ɗo hen ko fellude jihaadi sibu deftere so windama janggaka way kono haalde haala muɗum haɓɓa e ceɓal wodere mum mofta ni windu lettere haɓa waɗa e ceɓal wodere mum walla waɗa e poste muɗum taw ɓatake wasa yaade ɗum noon ko noon wayata ɗesiwade ɗum noon en beltima no fewi ko ene wayno gaska jamma so jiiɗi tan aminde gaska jamma waɗi ko sadio waɗi ko yontaji tati yontal lamɗo nallam lamɗo mawɗo yontal jabil joom suudu makko e yonta ganduɗa hen nalla tawsil kamɓe fof ɓe jiida laamu kamɓe fof jiida laamu ngo hono sifori kono to dow to woni fof woni doole laamu doole leydi ko sarɗiji laamu so sarɗiji laamu tiiɗi tan leydi tiiɗat so sarɗiji laamu julɓi tan leydi yolbat ɗum waɗi saaha jabil sarɗiji ɗi julɓi leydi ndi yolɓi te so leydi yolɓi tan musiba fof mbayarde muɗum caɗele mbayarde fof arade muɗum yoor arat fof arat ko tawi yimɓe no nandiri tan leydi mumen yarade yeeso yimɓe mbawata nandiri noon ma nandira sarɗiji leydi tinna sarɗiji leydi ko nden leydi mumen yarata yeeso ko ɗum noon taw woni ko ɓeydi jinnomi ɓeydude hen ko adi nde yimɓe uddata e jarama Seydi Sarr ɗum noon haalirde añam ɓamti pulagu añam yeriyaɓe kala joguiɗo lamdal muɗum tan bisimilla muɗum haade meɗen uddude yewtere nde hankkadi tawno joni nde fuɗɗima judde seeɗa kadi fuɗɗima hirde jarama ko lamtoro ɗum noon ceerno Yaya aɗa wawi waynade tan e konngol ma battidigol mbawen hankkadi ne waynodirde a jarama bandiraɓe mi salmini on fof lawol gongol en weltima hande jokkodiral ame moɗon kadi mi weltima eno ceerno Abdoul jangguir deftere nde hande jofirni e jaggugol ba labtugol janggugol gonɗa hen haydara ngakkani hen te o hokki ɗum fayidaji ɗi ganduɗa hen min hooram ni ene wayno o lemi o ɓeydi kam ko jangguinde deftere nde kanko ceerno Abdoul ɗum noon mi weltanimamo mi weltinima dendagal heɗotonoɓe kala ko wiide ɗumen tan ko yen tinno jagguen e ɗemgal
ɗemgal noon ko ma winde so windama kadi ko ma jange hoto en kirsir ɗum hoto en yen parnorongal yen kokkugal fodde muɗum fodde maggal te kala ko helmere nde en dañani e ɗemgal meɗen hoto en kirsi ɗum haalirde ɗum no nanirɗen ɗum ni battin ɗum e ɗemgal meɗen siko ɗemgal so tawi ayi fof ayi kala kutorɗoma fof kalata tan koye ɗemgal ma teppat ɗemgal ngal ko joguiɗa ko haal ɗum hen ka ala hen ko haal ɗum no mbiru no wiirani nattina ɗum e ɗemgal maɗa ko noon ɗemgal yarata yeeso sibu kala ko jiggota ko mawnata kala ko mawnata manam kala ko jiggaka hewata kala ko heewani yarata ko caggal e to ustade ɗum noon yo Allah wallu en walla leñol meɗen walla leyɗele meɗen ha leyɗele meɗen batta hutorade ɗemɗe meɗen ɗum noon Allah jarama on jarama e weltinima dendagal kala jiɗɗo pular to woni e nder runde baba adama he Allah jarama on jarama Seydi Sall jarama ceerno Abdoullahi Sarr walla ya Sarr gorko mo Agnam Thioday walla mbiyen bagay combe lombe wudda jura kanko wonno hande koɗo haalirde Agnam Bantu Pulago Agnam Yeriyaɓe tawi kadi ene ñalli jeeɗiɗi lewru Mboyi woni tata ɓuuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ene wonno to karallagal to Aminata Siré Bassoum kame Aissata Diallo Debbo Ngendi ɗega banggue ko guiɗo moɗon lamtore Sall Abdoul Touksel Mumdoul Mali Dembe e sikki ala en dokkodiri aadi ha ñande wonde kadi so jeyɗo ñaawi gaaci belɗiɗi nana hen ɗi ɗon ko Baba Samba Bambaɗo Ba gorko mo wuuro Alpha Lidi jeeri ban buuɗi walla mbiyen ɗum ko wuuro Alpha to sukaɓe jibina kalfa ɗum noon heeɗiyankoɓe haalirde Agnam Bantu Pulago Agnam Yeriyaɓe ha toon to sengo Facebook ha toon to sengo YouTube onon fo on mbiyama kettimalaki on jarama e kettugol en dokkodiri aadi kadi ha ñalawmaji paaɗi so jeeyɗo ñaawi e ɗo e haalirde Agnam Bantu Pulago Agnam Yeriyaɓe ɗum noon on jarama ko lamtore Sall Abdoul Touksel yo jaam wal mbalade nder hen